DMM4 DMTV on termina mon jura mon jetta ma hande ko sappo e jena e lewru boti tande ujuna ide no gasti din garti e rubindo jaydeji tawi ko leedi Senegal ladi piniri tobe dide to bangi chimtol cour de compte taw bangi jilgol copreje covid 19 ko yiddi ko ko yidde yamde lefo lamu tande ujuna ide no gas nay horejo leedi Senegal Macky Sall dum arte jaydeji hebi agence de presse senegalaise e libération arti to bangi jilgol de do copreje woni caisse d'avance taw yon caisse d'avance non ko balle e ko wiete ko sokku raje woni to bangi dandude yimbe wonbe chadele e copreje kuccirenode e bangi jilgol covid 19 be bi non tong tong au ministère de la femme be bi wona hunde de ganda yalti gasi ala cour des comptes kanyum wadi erango to bangi information ji ganduda di koko fewte directeur administration générale et de l'équipement wiete be dage tonto ministère de la femme kambe de copreje de ganda di ko en be totono ko chadele mawde libération wadi hen révélé ko des faits inédits dum jayne de RTN jayne le kodnya enquête arte société civile be bi non kambe be ngopirtani goldo chimtol cour des comptes ala wawata yarude ni tan wona perte tene de ko copreje de gandaade ko jeyrendo dum non forum civil wi ko alay sagu uddite to bangi information judiciaire rewne lawol kala hen poddo rewne de lawol reftine kadi lawol den jaynde enquête jokki wi to bangi culture de malversation so tawi ene wayetno e bangi lamuji leydi Senegal ne wi be yetti copreje nyami be do badani ko fewi e copreje de o do saha anda wadobe dum te wadobe dum be ngoni koy les ene fawi hen itere mum autorité judiciaire woni topitibe nyaawobe leydi Senegal ko heddi ko la mujidi nen jaha ene benna gonga sengor arido Abdou Diouf Ablay wadde yimbe be ne nyaama copreje jey rendo kono yidino ittude dum laamu on biete do Macky Sall be bi ko gouvernance sobre et vertueuse kono fof e wade non ko huletano ko e ko be biyanno ko nen do abe gittudum ene heddi do ha joni wi non ko jaynanke to bangue politique jaynde info RTL pap madema bitey Abdoulay Daouda Diallo bedo kala mbadi validé la candidature de Macky Sall et présidentielle 2024 jaynde critique RTN wi la ville de Kaolack woni wuro witango Kaolack ngo asset o do yenne bennudo woni hore bir ene wayno wada ko meeting sargal hommage taw wadi dum ko directeur général de la Sénélec Pape Mademba Bitey taw o ruttite dungal ko lamdo leydi Sénégal Macky Sall nul ne peut empêcher la candidature de Macky Sall ala bawdo hadde Macky Sall yamde lefo lamu itan uju naji de no gasnay kanko bitey wi non taw koy jaynde critique wolf ko tien RTN wi candidature Macky Sall prend forme hankat kam yamde mo leful lam hitan uju naji de nogas nay hunde den en yatan ene beydo fenje tagal déclaration ji ministre ji ganda ko jabe parti présidentiel DG ji wabe no Racine Talla wala Pape Mademba Bitey candidature Macky Sall hankat kam woni koy kunude wondi be makko ene wiye koko wonata e wiide wolf ko tien le troisième mandat en cœur dilas manam hankan troisième mandat koko bendi e berde mabbe huccande hitan uju naji de nogas nay besbi RTN wi alliance pour la république ene wayno o do yenn sa ala ko woni yende mabbe so wona wadde campagne abe mbada battre campagne hay tonto Dakar to yenne tiagal lebbi hunde de ene dubini ene deji ene deji ene wayno aljuma o do be nulo parcelle seni padwa grand yof Amadou Ba mo ganda kam woni mawdo jagorde hay hande ko bado tourneji e nokkuji kewdi arrondissement ji departementji Dakar to yidde yewtide jagge responsable ji APR Benno Bokoyakar militant ji mabbe be holla be programme mo ganda ene wadi dum leydi Senegal Macky Sall yende mum e der leydi ndi mbele kambe fufu hakkilaji mabbe ne garte en woni wad attirer leur attention e gede kewde gonde halede wotani ala ben jidi ko bonu leydi kono leydi ndi kay ene gollo dum lamdo leydi Macky Sall dum do ko jillu premier ministre mako anda ka non o do sa intention ji hore jo leydi Senegal Macky Sall e dido yende tourneji kono ko labi ko kam 3e mandat o halu jinen beydo hewde ete kadi ene dejja to bangi mako to yenne jaydi witen yor yor wi president groupe parlementaire yewas kan wi opposition Biram Souley Diop o don ha gile tonto dowlaji din tuto wonto o wi Macky Sall a déclaré sa candidature manam o holli titan hankati ko jamo wolef law hitande ujuna jide no gasne mais il fera face au même peuple so tawi latima ko jiddum wadde ko bado dum don so Allah jabi besgu nguma daro hada dum jayne jidi fo gasniri koy kongol gotol ngol yimbe gandi hanke o taw ko on kabaru buri wawde yaltude yimbe nani bo wonto bangi softal balli jayne le soleil wi victoire argentine mo Lionel Messi coupe du monde hakkude mabbe e France be bi non enfin Messi touche enfin au graal avec l'Argentine manam o hebi kuberi ni ganda ni o mo soklno dum woni manam coupe du monde e wiide estade wadde Messi de hoodere tatabiri 3e étoile ma won e équipe mo ganda Albi Celeste manam e mayo juma bi tawi non ko record do haadi robini jayni men to mbadan abonné DMM4 DMTV mbadan abonné mbadan activer cloche o kala kabruji gardi bawo yettade on nalla jaram on jaram.